أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. dendangal bandiraɓe heɗotoɓe en to hello men YouTube, en calminiɓe, en juurimaɓe, en calmini kala ɗo dande nde yetti. En ñaguima joomum yaafuya so won ngakkande nde yi e ɗeɗo golle ko yidde tan ha ballodiren enen kala e diine men o. ɗum woni mbaɗen yewtere nde tawa ko e pular jangen hen bindanɗe men. ɗum noon mi salmini moni kala e mon ɗo woni eno woniri en daroto ɗo joni tan ko windande men ndewnaten hen so Allahu lamɗo o jaaɓi. Ko Bocar Ahmad Souleymani Diop to Nouadhibou. amin mbiya on ketki jaam, bisimilla e heɗade windande men shar'iyya joni so Allah jaaɓi. eɗen ngara e bindanɗe men ñalawma hande o so Allahu lamɗo o jaaɓi. bindanɗe men shar'iyya gadortoɗen. en jangino e bindanɗe men ɓennuɗe darinoɗen ko wo jaharun bihi. jangannoɗen koko faati e pummugal, fummoyde julde korka walla julde taski. en jangi ñawoje ɗe no habbirirte kabbirali kabbirteɗi nde yiɗa yeehe, so yahama no waɗate. en jangino e nder ko janguɗen ko no yiɗa jomum yara, hol lawol rewata, hol lawol artirta, yo yaaru koyɗe. ene yiɗa yo jomum looto ko ñalawma o jeeyi lootongal ngal wona waktu o tan, hayso ko wendogo loota ene sella. ha ene yiɗa yo jomum habbir so ene yaha. ɗum woni battidiɗen noon kabbirali ɗi wo jaharun bihi. ene yiɗa o feññina kabbirali ɗi kono horo ollo kadi ha o lorla wonɓe sar makko. ceerno wi en noon wa halli maji'il imami aw li qiyamihi lissalati ta'wilani wa ta'wilani. wa halli maji'il imami, mbete kabbirali ɗi o wonata wiide allahu akbar ɗi o wonat hen tan ha almami ara. so almami ari o fuɗɗa darade, walla ala hay so almami ari tawde ɓe cuwa julde o deƴƴata komo ɓe darano julde. ɗum woni li qiyami salati ta'wilani. faamu muyaji ɗiɗi wonande sharhinɓe mu dawwan. faama muya gadiɗo o ko ibnu yunusa, ɗimmo o ko lillakhamiyi, ceernajo biyeteɗo noon. fi takbiril imami wa takbiril ma'mumina. mbete o dartintu kabbirali ɗi so almami ari ɗo juulate ɗo tan hay sen cuwa ummanade julde, walla won konngol wi noon. gongol ngol wona noon famiri ala ko hay so almami o ari tawde en cuwa julde o wonata e habbirde tan ha almami o darano julde nde o dartina kabbirali ɗi ndeke ɗiɗi fof ngari. ceerno wi ko noonne kadi wo naharu udhiyatihi. ene yiɗana almami naharu borade layya makko bil musalla to fummoya to. ene yiɗa almami yo naw layya mum to fummoya to tawde omo jogui layya. ene hersino e yumɓe noon ɓe julde e almami mabɓe ala layya. ɗum kam ko hunde hersinide ene waɗa, kono ene hersini. almami mo ganduɗa kañum heedi hakkude ma e Allah, julde ma ko ganduɗa sababu gurdam ma, sababu fof ma ko julde nde woni fof. darantoɗoma ɗon, jonɗoma e ƴetta julde ma pawa e mum, mo ƴettata wago ma aɗa senga e mum, kañum woni hoore trema. so tawi an a dañi ko ala kadi an mbawa onon fodde yimɓe temedere on mbawa rendude ha daña, ɗum kam ene hersini. e kono fof haɗede hatta wadde no gurdam ɗam wayi hande ni, no yimɓe ɓe mbayi hande ni.
be mbi almami o yo ya liggoyo gonga so yehi so waktuji di tardini de koy mabbe kambe fo artata dum non so neddo wonani on e nange on gonantu wonani on e buubri on gonantu dum e nange so wonani on e nange gonanon dum e buubri o hedani on don onon ne kedanemo e won nokku ene yida kanko almami o somo jogi layya yo naw layya makko bil musalla to juulirde to fummoya to o hirsa nde wonde sellata hirsude layya tawa almami suwa hirsude tawa kadi pandagol ngol fantani sa wadi non a dañi tew kono a dañani ko yileteno e layya ko so hirsoyi non to fummoya to dum kam koddo fo ene andi almami hirsi hankadi caɗele ngala gure fuuta ɗe waɗanno ko yimɓe ndewa e almami ha galle mum almami hirsa goto fof fata galle mum hirsoya teruji ɗi noon ɗum weɓata wadde so dañama almami nawa layya mum hirsa yimɓe jiya almami o hirsi wona alay sago noon ko ene yiɗa nonne kadi wo iga o ha bihi ene yiɗa kadi juuloyde julde pummugal juuloye bihi to pummirgal to wasa juulede e nder jamaji walla e nder jumaji ala juuloye to fummoyte to ɗum ne kadi ene yiɗa ko so yimɓe ene pumma yo juuloy to fummoyte to ladde walla dingire mbasa juulde ha joni e nder jama walla juma tawde wona jama makka ɗum woni wa salatuhu bi masjidin bila daruratin bid'atun makruhatun julde pummungal e nder juma walla jama taw lora ala wana ene tobi en bawa yaade boowal wana en ngala boowal do jaaden tan juule nder juma dum do ko bida kadi ko gañaado non juuloyte ko to fummoyte to so ladde so dingiral gongal illa bi makkata so wana makka non yida ko yo juule don do jama do ha yimbe be mbaawa yide kaaba nde wonde yide kaaba tan ko baraji woni don ko ƴeewata kaaba o ko ada windane baraji wadde non yo juule don do suudu do yimbe be ene ƴeewa kaaba o en daña baraji ene inna alla ene daña baraji iso darima juuli kadi daña baraji nde wonde don yanzilu ala hadhal bayti fi kulli yawmin 120 e wiyama ene jippo e suudu he kala nyalawma temedere e nogas rahmatan yurmende temedere e nogas yurmende ene jippo e suudu kaaba hen capande jeegom yurmende jeydum ko wangotobe be hen capannay jeydum ko juulobe be hen nogas jeydum ko ndarobe be so en goni don non dum do fo en badi keben baraji men fof ni woni wadde so tawi ko jama makka pummungal so yonti yo juule do jama do juule do suudu kaaba do ko wana on jama hay jama madina o fofu moyte tan ko boowal wana e nder jama he fummate bismillah eden ngara e windande men nyalawma hande so Allahu lamdo o jabi jokkaten ko do njaarano den en jangino e windande men bennude ene yida julde pummungal tawde ko makka yo juule nder jama makka so wona makka non yo juulo e pummi yo ƴeewe pummirgal fummoye toon so wona taw ko lor waɗi ceerno wi ko nonne kadi ene yiɗa ɓamtude juuɗe fi ulahu e habbirandu arwaniru ndu kabbirali jeeɗiɗi kabbirta garwaniji ɗi sada naata e julde he ko habbirandu harminirdu gadda jeegom goɗɗi wona jeeɗiɗi darnde ma ɗimmire ko kabbirali joyi yantay ndu ummoriɗa ndu wona jeegom kono ɗiɗo kabbirali 13 fof yiɗa ya suuru hen juuɗe ma ko habbirandu woturu ndu puɗɗortoɗa ndu habbirandu harminirdu ndu no woowi juuldede ni ko ndun tan cuutata juuɗe tawde kay koye mazhab malik tongiɗa kabbirali keddiɗi ɗi fof a suurata juuɗe ma a wiyata allahu akbar tan a suurata juuɗe an almami o e wonɓe caggal ɓe fof yiɗa ko habbirandu woturu ndu ya suutu hen juuɗe keddiɗi ɗi fof mbasa suurude hen juuɗe ma a wiyaka sa suuti julde ma boni
kono noon a waɗi ko yiɗa ko hara suuto juuɗe ɗe. ceerno wi wo qira'atuha bika sabbih wa shamsi nonne kadi ene yiɗa juulowo julde pummungal o janga e julde he so mo korka o walla so pummungal taske ngal bika sabbih isma rabbikal a'la o janga ndeɗo simore sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fa sawwa ene yiɗa o janga ndeɗo simore tawde omo wawi simore nde ha joofa e darde arwanire wa shamsi wa duhaha o janga ndeɗo simore e darde makko ɗimmire tawde omo wawi ay o wi ko wonudiba qira'atuha bika sabbih wa shamsi wa duhaha wa adkhalatil kafu ma shabahahuma min wasatil mufassali de wonde ko e darde cimoje kakidiɗe ɗe jeeya ɗum addi ɗe gadda so a wawaɗe gabbiɗe e majje hakkidade mbaɗa mbasa rabɓiɗinde mbasa junnude ɗeɗo woni jiɗade nonne kadi ene yiɗa waɗede khutbaji ɗiɗi wonande julde pummungal hono no khutbaji juma mbayata ni holko ɗi nandi e khutba juma ɗi nandata e khutba juma ko jooɗade ko adinde aɗa khutbina so on calmini a huccite yumɓe ɓe jooɗoɗa no khutbinowo juma so ari jooɗoto ha noddine gasa anne noddinaka kono jooɗo wa baynahuma hakkunde khutbaji ɗi kadi jooɗoɗa juma o so khutba gadiɗo o sa khutbinino wona a jooɗoto ɗone sa jooɗima a huccite yumɓe ɓe seeɗa a darima a khutbini khutba gadiɗo o kadi jooɗoɗa ummoɗa gadda khutba ɗimmo o ene yiɗa kadi darade saɗa khutbina ya daro feññinde kadi khutba o mbasa sudde ɗum ne kadi ene yiɗa ɗum ɗo fof noon biyeteɗo ibnu arafata oɗo kam rabɓiɗinima tan wonde ko ɗum sunna on wi ɗum ɗo ko ene sunnina khutba o ko cunninaɗo ko sunna wadde no juma o waɗante ni ko ɗum sunna ni woni no haaldi ɗum ne kadi woni hunde yarade no haaldi kanko e nder haala makko o wi khutbatul idi isra salati sunnatun khutba julde caggal khutba pummungal caggal julde nde ɗum ko ɗum sunna ni woni no haaldi biyeteɗo ibnu habibin on wi baɗowo khutba julde yo jangto hen ñawoje askal muddo hoore tawde ko julde korka julde taski o jangto hen layya so tawi almami khutbintunoɗo o wonko heɓimo e khutbaji he o seere salligi horo wi omo taƴa walla omo yaha ala wa in ahdasa fihi ma tamada li ba'diyatihima de wonde ɗi goni ko caggal julde so ɗi gasi julde arani yo jokku tan baasi ala hen horo wi omo taƴa walla omo ƴeewa mo lomtini so taƴarama e nder khutbaji he yo jokku nde wonde ɗi gari ko caggal julde wona julde na ara saka wiye omo fade yo jokku khutbaji makko so gayni o yaha lawol makko ceerno wi ene yiɗa sama'uhuma ɗum woni wonudiba sama'uhuma ene yiɗa heɗade khutbaji ɗi saha mo almami khutbinta ɗum kam hayso a nanata ko haalata ko hayso a woɗɗu a nanata dande makko ndeni walla hay ɓadiɗo paho one fof de ene yiɗa tan yo jomum jooɗo heɗo khutbaji ɗi yo tawe khutbaji ɗi tawde komo nanata ko yo tawe khutbaji ɗi
ene anya wonde haalde saha khutba o nde khutbintende ni woni no beedo sernabe ngaddiri ka do haala kono nanama ibnul qasim on wi ko ene waddi hedade nde e joodade woppude haalande ibnu arafata o haali o wi sami'a ibn al-qasim yansitu fil idaini wal istisqa'u kal jum'ati o nani ibn al-qasim ene wiya yo hette e pummongal yo hette e julde yarninade no neddo hettorto e nyande aljumani eden ngara non e windande men nyalawma hande so Allahu lamdo o jabi en jangino e windande men bennunde ko yida e julde ko yida e khutba o no yidira dum do fof en jangino dum alhamdulillahi rabbil alamin ceerno wi wastiqbaluhu wa ba'diyatihima wa uidata in quddimata wastiftahun bitakbirin wa takhalluluhuma bihi bila haddin ene yida istiqbaluhu huccidde e almami o so almami ene khutbina yida ko enen hedotobe khutba be yo en kuccir e almami o wana yen kuccir bange makko ala ko yo en kuccir e makko kanko khutbinowo o zatil khatibi hala khutbatihi fala yakfi istiqbalu jihatihi yonata tan huccidde bange mo heedi o ala ko kanko khutbinowo o jeewaten ceerundal ala non wonbe e sappewol garwaniwol ngol e ko wona ben nde wonde be pandaki julde kambe fof yobe kuccire e makko nonne kadi ene yida ba'diyatihima khutbaji di ngona caggal julde ko jicci ko wona ene yida ko sunnina yodi ngon caggal julde nde wonde so di ngadima julde ko di pillatedi di ngarata ko caggal julde wadde ceerno wi wo uidata khutbaji di pillama e yidede holden in uddimata so di ngardinama julde nde kadi ene badi en ngardini di julde en ciftori joni joni yodi pille caggal julde nde wiyama wona e yeso yidede wiya yodi pille ala ko sunnina wastinanan alal mu'tamadi ene sunnina yodi pille so di badama ko adi julde en juuli en ngayni tan yodi pille so juuti non hankadi kam basi ala kono so tawi ene badi yo fille wonudiba istiftahun lahuma bi takbirin ene yida khutbaji di so adi khutbine so o fuddoro kabbirali ko wana khutba julde kewda ko fuddorade yettude Allah natana ko jidda halde ko khutba julde non yida ko ya fuddoro kabbirali Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabira hankadi ha ngayna non natana yettude Allah natana ko jidda halde ko en kaaline julde korka yo haale ko faate askal muddo hoore julde taski yo haale ko faate layya dum ko yeso yidede so tawi a wana baddo dum jubbuti ada haalani be dum ko adi julde nde ada fammini be dum ay sa haalani be hankadi fo kam fawtima ko so be kaalanaka dum yo dum wade hen ngam be mbaawa famde ko be jahara e dow mum ko ene yida udditirde kabbirali khutba o ene yida kadi e der khutba he kabbirali di jillundira hen dum woni takhalluluhuma bihi jillundirde kabbirali di e khutba o yidede non yo udditira kabbirali yidede yo kabbirali di jillundire e khutba o bila haddin alda e dottode
wiyataake tan ma wona kabbirali jeeɗiɗi walla kabbirali joyi walla kabbirali tati ala dottode ko kabbirali tan yoɗi puɗɗore kadi yoɗi jillu e nder khutba o bila haddin bi sabi'in fil istiftahi wiye won jeeɗiɗi uddirgol wa salasin fi tahlili ala wana noon ala dottaka no mbaɗɗa hen fof ene sella ceerno o wi ene yiɗa igamatu mallam yu'mar ene yiɗa iqamatu darnude ñimnude maana o fof ko julde pummungal mallam yu'mar mo yamiranoka yo ya juma wala mbinoɗen ko on waɗɗaki e mum mo juma waɗɗanoki e mum cukalel en debbo en kalfaɗo en ey kamɓe fof noon e wasde waɗɗade e mabɓe wasde sunninede e mabɓe yaade juma yaade pummungal ene yiɗaɓe jaha ɓe pummoya lam yu'mar mo yamiraka juma en kalino on o wi wonudiba ene yiɗa iqamatu man lam yu'mar biha mo yamiraka juma ene yiɗa e makko o juuloyde pummungal tawde juma waɗɗaki e makko mo yamiraka julde pummungal sunninaka e makko ene yiɗa kadi o juuloye julde pummungal sa yi wiya juma o tawde waɗɗaki e makko pummungal sunninaka e makko li adami istifaihi shurutaha wasde mo gasninade sarɗiyeji juma walla sarɗiyeji pummungal ko wayno ko cukalel walla ko kalfaɗo walla ko debbo walla ko ɗanniɗo walla ko ɓe yimɓe wuro ɓe ngala juma ɗum ne kadi fukkima e mabɓe mbiɗen noon ɓeɗo ene yiɗa yoɓe julde pummungal waɗɗaki e mabɓe kono ene yiɗa so wona yaaɓe hajju ɓen ko ɗanniɓe pummungal ngal waɗɗaki e mabɓe sunninaka e mabɓe kadi yiɗaka e mabɓe ɗanniɗo mo wona hajju o sunninanoka e makko fummoyde kono ene yiɗa yo ya o fummoya debbo o sunninaka e makko fummoyde kono ene yiɗa yo fummoy cukalel sunninaka e mum fummoyde kono ene yiɗa yo fummoy jaaɗo hajju noon ɗanniɗo ɗanngal hajju oɗo ene aña o fummoya oɗo waɗɗaki sunninaka e makko fummoyde kadi ene aña o fummoya ɗum woni illal hujjaja fa tukrahu lahum jama'at wa afdadan e goto fof ene aña yoɓe pummu kamɓe ɓe pummu o wi aw yu'maru biha wa fatatuhu salatul idil ma'mudi biha istinanan ma'al imami li udhrin awla fayundabu lahu salatuha aw fatatuhu walla ponnoɗo fummoyde kellifaɗo mo halfaka mo ɗannaki oɗo foti ko fummoyde so fatorama fummoyde dental kadi ene yiɗa yo fummu hayso ko kanko goto ɗum woni aw fatatuhu walla o fatora juuloyde dental kanko jamiranoɗo yo fummoy sunnina e makko yo fummoy to almami o fatora saabu gantu walla ni wona gantu o yahani tan fof de fa yundabu lahu salatuha faddan ene yiɗa yo julde pummongal ngal hayso ko kanko goto kono noon la jama'atan ala rajihi ko jicci waɗetake dental so jomum en kay pummoyani wona gantu kadi haɗiɓe yaade ɗo ɓe mbaɗata dental won wiɓe ene waɗe dental
won hen mbi waɗetake dental ɗum woni alal rajihi e konngol jiccungol waɗetake dental. eɗen gara e windande men ñalawma hande so Allahu lamɗo o jaaɓi. windande men noon jokkaten koɗo jaranno ɗen e julde pummugal ñawoje mum kalanno ɗen ha joni ko eɗen ñawoje kalaten ko yiɗa waɗe e balɗe julde ɗe. ceerno wi wo takbiruhu ithra 15 faridatan wo sujudi hal ba'diyi min zuhri yawmi nahari la nafilatin wa maqdiyatin fiha mutlaqan. ceerno wi ene yiɗa takbiruhu habbirdemo kanko neɗɗo ene yiɗa yo habbir kanko juulowo hayso ko cukalel kanko juulowo hayso ko debbo kanko juulowo hayso ko kalfaɗo kanko juulowo hayso ko ɗanniɗo ene yiɗa yo habbir holnde o habbirta ithra 15 faridatan caggal 15 farilla ene yiɗa o habbira caggal ɗin 15 farilla. caggal 15 farilla nde o juuli farilla o gayni fof o adda kabbirali ma en kaalo e kabbirali ɗi. nde o juuli o gayni fof o habbira ha wona 15 julde farilla. mbiɗen noon foti ko mawɗo walla ko cukalel ko dimo walla ko dimajo ko debbo walla ko gorko ko ɗanniɗo walla ko tawaɗo fof omo habbira. debbo noon so habbiri yo nannu hoore mum tan, gorko nanna hoore mum nanna keɗɗo e mum. tawa kadi julɗele ɗe ko julɗele tottateɗe wona julɗele joɓateɗe. wonde ko julɗele tottateɗe ɗum woni mu'tamad, ɗum woni ko yaara taw wona julde yoɓatede. won wiɓe ko 16 farilla gasoyta ko e tisubar ñalawma battoyowo julde wattoyore ñalawma nayaɓijo o wiyama ko toon gasoyta. won hen mbi ala ko 15 julde ko ɗum kadi woni ko hewɓe jaari. joni noon julɗele ɗe holnde wonata, holnde fuɗɗoto ko tisubar ñande julde taski. sa limi tisbar, takusan, futuru, geeƴe, subaka janngo mum. tisbar, takusan, futuru, geeƴe, subaka ɓaawo janngo e mum. tisbar, takusan, futuru, geeƴe, subaka ñalawma battowo nayi o. ɗo so yarama ko 15 julde ko ɗo gasata. so yarama ko 16 ha ñande hen tisbar kono ko 15 o jaaruɗen. kabbirali ɗi ene kabbire caggal farilla fof juulaɗo farilla. sa juuli subaka tisbar ñande julde nde assalamu aleykum, kabbirali ɗi gadde ha gayna natana gueɗe goɗɗe mbaɗannoɗa. sa juuli takusan ko noon, futuru ko noon, geeƴe ko noon, subaka ko noon, ha balɗe ha julɗele 15 ɗe timma. kadi kabbirali ɗi ɗi gonata ko caggal sujudi sahwi ha. so tawi julde julɗa nde farilla o a dañi hen ko ene sujjane caggal salminandu, ko adi salminandu kam ko ma gayna sujjude calmina, a dañi ko ene sujjane caggal salminandu. sa salmini hada wiidat adda kabbirali ɗi a addat sujudu o ha gayna nde gadda kabbirali ɗi caggal to. ɗum woni wo ithra sujudi sahwi ha al ba'diyi.
sujudu jejji dañaɗo e ɗen julɗele sujudu cujjaɗo caggal julde caggal salminandu ko ma sujudu o adde ha gasa nde kabbirali ɗi gadde kadi kabbirali ɗi wo qablal muaqibati mubtada'atan wonko mbaɗata caggal julde baqiyata en aɗa duwo toon dowuji ma ɗiɗo fof ko kabbirali ɗi gaddoto kabbirali ɗi garata ha gasa nde ɗin dowuji gadde mbiɗen ko julɗele 15 holde fuɗɗoto ceerno wi min zuhri yawmin nahri fuɗɗoto ko tisbar ñalawma julde taske o ñande hen woni 10 lewru taske ha subaka ñalawma naya ɓiijo lawɗinaka noon kabbirali ɗi yoɗi gadde caggal nafila sa juuli nafila a addata kabbirali ala ko farilla tan juulata gadda kabbirali ɗi ko noonne kadi wo maqdiyatin fiha julde yoɓatede e nder ɗen balɗe kabbirali gaddatake toon mutlaqan foti julde nde fatorima koye balɗe tati ɗe walla julde nde a rewanode ko adi julɗade e nder ɗen balɗe tati fof de a addata kabbirali caggal julde yoɓatede e ɗen balɗe kabbirali ɗi gaddate tan ko caggal julde tottade joni julde yoɓatede a juulano gueƴe hanki a juuli ɗum hande subaka walla a juulano tisbar a juuloyi ɗum jamma ayi ɗo ɗo julɗa ɗo a wiyataɗa adda kabbirali ɗi hankadi julde nde waktu mum ɓenni ko julde juulade e waktu tan kabbira caggal toon jejjiɗɗo habbirde kabbirali ɗi nde o salmini nde o yejjiti habbirde no waɗata ceerno wimami haalane wa kabbara nasihi habbiri jejjitnoɗo kabbirali ɗi jejjiɗɗo kabbirali ɗi ene habbira walla belanoɗo tan woppi kabbirali ɗi o wela tan o habbirani janɗene makko an yimɓe fof ne kabbira ko hatma habbirde tan ɓernde makko waccimo yo habbir jejjiɗɗo ene habbira belanoɗo woppi kadi ene habbira holde ɓe kabbirta in qaruba tawde ene ɓadi tawde kay ɗo siftori ɗo ene ɓadi walla kanko belanoɗo o woppi o ɗo arti hen ɗo ene ɓadi ko aada wiyata ene ɓadi ko o diwani ɗon ha joni wadde yo habbir so tawi ko dental gonnoɗen eɗen jogui almami so almami men habbirani no mbaɗaten ceerno wi wa kabbara shahsul mu'tammu in tarakahu imamuhu neɗɗo galmaɗo o juldannoɗo e almami mum so almami mum woppi kabbirali ɗi so yejjir walla so tawi an kam habbir kabbirali ɗi son calmini kay an habbir kabbirali ɗi so almami o woppi kabbirali habbir kabbirali ɗi ene yiɗa kadi pindinamo tintinamo wonde o yejjiti ɗum kam mbete a habbirtu dande dow o nana ceerno wi walaw bil kalami hayso koye haala hayso wiɗama an a habbirani de o habbira walla kabbira dande dow o nana o siftara ko jejjitnoɗo o habbira ɗum ne ene yiɗa tintinamo ciftinamo walaw bil kalami konngol jiɗongol yo habbirire ngol ko konngol jolngol kabra ngol holngol allahu akbar laabi tati allahu akbar wa huwa allahu akbaru thalathan allahu akbar allahu akbar allahu akbar eɗen gara e windande men ñalawma hande so allahu laamɗo o jaɓi jangannoɗen ko alhaali pummungal ñawoje mum ha garɗen kabbirali jiɗaɗi yo kabbire caggal nde yimɓe pummoyi ha garti so juuli tisbar caggal farillaji 15 kabbirali ɗi en kaali e bindanɗe men wonde allahu akbar laabi tati ene wiye ceerno wi wo in qala ba'da takbiratayni la ilaha illa allahu thumma takbiratayni walillahi alhamdu fa hasanun so wi kanko kabbirowo o caggal nde o wi allahu akbar o wiya la ilaha illa allahu
o wiya kadi allahu akbar walillahi alhamdu fa hasanu ɗum ene moƴƴi. so yiɗi o wiya allahu akbar so yiɗi o wiya allahu akbar la ilaha illa allahu akbar walillahi alhamdu fo ene sella. kono ceerno wi wo kuriha tanaffulun ene aña naflude bimu salla to fummirde to fummoya to wonde e naflude toon tawde wona nder jama ɗum ene aña to fummoya pummugal to naflude qablaha ko adi fummude nde en jeehi ladde eɗen pummoya en cuwa fummude tan neɗɗo daro wona e julde ha tengti e neɗɗo ñemtinteɗo ɗum kam ene aña li alla yakuna dhari'atan li i'adati ahli al-bid'i alladhina yarawna adama sihhati salati khalfa ghayri ma'sumin hade wonande hujja ganduɗa ko jogiiɓe yimɓe bidaji yoɓe juuletake caggal neɗɗo mo wona deeniɗo ɗum noon wadde horo juul e on saha wa ba'daha nonne kadi caggal pummugal so fummama ha gasi ene aña kadi wonde e naflude ɗon woni wa ba'daha e yil iidi caggal pummugal ngal li anna al khuruja lis sahara'i bi manzilati tulu'i al fajri jaltugol mabbe yaade ladde ngol dari ko darnde peeral fajiri ɗum woni so pummugal ngal juulama ɗon hankadi ene aña julde caggal toon. kono noon la yukrahu tanaffulu bi masjidin fihima añaka naflude so tawi pummuden ko e nder jama walla nder juma fihima ko adi julde nde e caggal julde nde fof tawde kay ko nder jama julden ko adi julde nde e caggal julde nde fof añaka naflude añaka calmina jama ɗum woni qablaha wa ba'daha te kadi tawa ko julde korka e julde taski o fof in sulliyat bihi li talabi tahiyyati qablaha so tawi juulama e jama añaka o nafla toon nde wonde toon ene ɗaɓɓano yo neɗɗo salmin jama o wonuduri huduri ahlil bida'i salatal jama'ati fil masjidi kadi toon yimɓe huletenoɓe to aybinde yimɓe reniɓe ɓe yimɓe bidaji ɓe ɓen kadi jaɓata juuloyde julde pummugal e jama ɗum noon wadde ɓen kewani hawrude hen omo wawi julde toon nafilaji makko baasi ala hen windande men hande noon ari haɗo haɗata ɗo so allahu lamɗo o jaaɓi ha bindande men garoje min calmini moni kala e mon min juurima min beltima ko Bocar Ahmad Diop tun Wadibu amin biyo on ketki jam on jarama